en salmini halifa be dina joodi be do be seren be be en gardini salminaari di kadi cerro umar ka ko non ne kam woni sababu jonde de en jitti allah non en jettiri allah suka be be de wonno jinnaabe sa del sa jaggi bi ya nawi dum biddo timima hawon ko artinan ma e ko jewoyno ko alhamdulillah on yettante allah yo allah hokku jogoraade jam yo arduɗo majjere yo allah ɓeytande ham jetto ko heddi ko ɓuuri ko yiɗi koɓe kewi ko inchallah en jettini jinnaɓe kadi allah jinnaɓe ɓe kadi jinnaɗo jaggude ɓimo ha yettiɗi ceerno e ɗaɓɓe mo huude so tawi annene kadi ɓi artire ma ɗum ɗo on fuɗɗerte maɗa ko yettere allah wadde jinnaɓe en jettante allah en ñaguima allah yo ɗum won sababu ɓeydare faade yesso yo ɗum won yo ɗum allah hokku kadi heddiɓe foof dañde koɓe dañi ko en jetti allah noon en jettini ceerno warka allah no mbiɗen ni kanko de ko moƴƴo kadi omo hande ɗeɗo jonde saabu ko baɗɗo kene hokkamo ɗeɗo jonde o jam joɗade o janggini ha ɗeɗo jonde mbawa yattude hen yo allah yomo moƴƴere kadi omona waɗi ko annabi o sallallahu alayhi wa sallam wino ko omona jeeya eɓe annabi o sa sallam wiɓe annabi holko wino hayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu ɓuuri moƴƴude mon foof ko ganduɗo qur'ana omo andina qur'an o ɓuuri moƴƴude moɗon kanko noomo jeeya anduɓe qur'ana omo jeeya e andinoɓe qur'ana andude qur'ana woni honɗum andude holko allah haali e qur'ana e holko allah yamiri e qur'ana e holko allah haaɗi e qur'ana sa yiɓe sukaɓe andat ɓeɗo de ko ganduɗo qur'ana woni andindeɓe qur'ana saabu leydi ndi e gol e darde nde aɗa a wonko jiiten hen kanko ceerno Oumar Ka eɗen gandino waye diine kadi eɗen gandino waye tijani eɗen gandino waye fayde mo yindeɗo jonde ene andi ko jonde qur'ana woni ɗo ko jonde ganduɗo qur'ana jooɗaɗo saabu holɗum qur'ana allah nana wi innamal muminuna ihwa onon fof juuɗo kon bandiraɓe mo yinde jonde ene andi ko bandiragu noddaɗo notaɗo ene anda kay ɗo oɗo ko jokkodiral makko e juuɓe foof wadde juuɓe foof ko bandir kadi ɗum waɗi ndeɗo jonde wayni hen kadi kanko omo andi juulɓe foof ko bandiraɓe omo hutori ɗum on so tawi noon wiyama ɓuuri moƴƴude mon foof ko ganduɗo qur'ana gandino qur'ana a andat kam aɗa foti famde kam qur'ana so tawi a andi ci a andi ha joni qur'ana o a andi ñawoje mum ha gasi kono wonno ciforiɗa ala a wiyetake a jeeyetake ana hadis on ɗon a wonno mbaɗa tan so tawi wona aɗa woni jaɓɗo rewde jamiroje allah ɗe aɗa woni goppuɗo kaɗe allah ɗe so tawi ko mbawɗa qur'ana no moƴƴi ɗumɗa ɗum pop a hisetake an e hayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama alay saago kay gona so tawi aɗa wawi qur'ana hano wa hano foti wawi on foti wawrede foof kono oya mo yiyata hay ƴi e qur'ana hay a o hay andi fo anda e qur'ana so tawi ko kanko woni dariɗo e peewal ko kanko woni baɗo ko allah yamiri ko kanko woni goppo ko allah haaɗi an bawɗo qur'ana o an janguɗo qur'ana o so tawi a wayani noon a ɓuranimo koy a ɓuratamo deke ɗeɗen paama ɗon wadde woni hayrukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama woni woni ɓuuri moƴƴude mon ganduɗo qur'ana gandino qur'ana o ko jaɓɗo rewde ñawoje allah o ñawo jamiroje allah ɗe woppi kadi allah ɗe kanko ceerno Oumar no wayi ni ko ni de foti wayede saabu qur'ana kañum de wona tagore alqur'an laysa walla gayru bi mahluqi qur'ana wona ko taga qur'ana kañum kay ko andes so tawi a janggi qur'ana ha a gasni a wawi ñawoje mum fo ha a pari no mbiɗen ni kono a woppaki a woppari kaɗe ɗe mbiyatɗa ko jangoɗo qur'ana oyemo janggani qur'ana kono mo jaɗi jamiroje allah ɗe omo woppi kaɗe allah ɗe ko o wiyete ganduɗo qur'ana o wiyete kutiɗo qur'ana koy eɗen gandi ɗum ko ɗum woni ko jangguinta kanko ceerno Oumar ko ɗum woni ko nehat ko ɗum woni ko wuuri eɗen jiimo yiimo wuurdi ngalɗo guurjigu eɗen gandi ko ɗum woni haala ka jimmi wiide ko so tawi allah wima fa firru ilallahi ndoge fewde allah ɗo jooɗi wonko keddoroɗa so allah wima e qur'ana muɗum andu oya ko bande a fini ko an ɓuurim walla kanko ɓuurma onko keddoroɗa e qur'ana koy allah wi enen foof ken bandiraɓe innamal mumine ihwa tun fa aslihu bayna ahwaykum juuɗo foof ko bandiraɓe moƴƴine bandira ko hokkude moɗon a yi ɓurgol ma e goɗɗo bande juuɗo goɗɗo wonko keddoroɗa e qur'ana wadde ala kullen qur'ana wadde mbiɗen ko haala allah wona tawo so tawi noon a famani ɗum ko ɗum walla wonɗo dariɗa ɗon wadde ala heddi so heddi tan kaɗa jangge qur'ana aɗa jangga kono noon a howtatake qur'ana o ɗum waɗi allah wiide en
إنه القرآن الكريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المدحر قرآن قلنا نسوم السوم تيم دونغاندو داندو هبتان سوانا لابينادو قربون لابيني دي نون لابيني دي ولي كو بيتن دو كوارت دوكو ندو عليسا كو تيابا لابا مجينا منجنكي دفوكر مجين دي رحول دانون نغاندي نامو أها قرآن دي الله بيدو كو كولن الله يو إيما كولن الله الله بيما كو جوكي اندم يما لا جوكا اندم mo jangida fof mo gardo ma fof mbada mo hono da non ko dum woni wona qur'an non na seydi holi no wutini ko ceruma en jetti allah be wonno en ala en nonti se hewbe kambe bay nonti so ko hen jeya ko hadiso jeya kon non yewtaaki ala dijoro gondi ala jangi ha ngaso da qur'an kango yiyalo jangani ni kon kanko huma hulde allah cheer radio fof ben ko ala haldete wala ko kanko haldete akiya fof ben ko ala haldete wala ko kanko haldete dum do non ko jonde maana gido ko jonde qur'ana hoyno en jetti allah jettini cheikh mar allah yo allah hippino de do jonde jarso yo allah wurtu sukabe fof e do jonde jonde qur'ana yo allah jamgo de qur'ana e jangine de qur'ana ha heba hen hunde ken nastoro yo allah wurtu sukabe fof jay rasulullah sallallahu alaihi wasallam en jettini odo ba mun suka gadi do jambudo wiite ko cheikh ismaila so on ko bisha abdul karim so to jalanyo bisha abdul karim so ron so tawi maana de taarum hedda men en jeete den jofi qur'an e ndaw ko haali ko haali de wodi daawud ali jibi taani ko allah jaati ko jang ko ba no waawru buda re seeti an enen ngandi hasin tuba wi tan ko daawud al qur'an sabu allah sin tuba setana dum ko ko qur'an on de so jaatu de baande jangi qur'an walla en yettini defte ndaw ko haali baadi ko kadi ko non en jettini be allah non yo allah hokken pandinde cheikh omar ndi do jottire ko allah jogi dum ko ne do kam jogana ko jogi yo allah yo mo jere non bi jara rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi gonde cheikh sambar e min do e min gadi delegation gumir sul ala ko addi min do sona hawri ne do jonde awdi me jonde sabu taw gon ta dum cheikh karim en de ene bar en jettina ko non ne kadi daw e dum dan cheikh omar ka lutide min assalamu alaikum tullah yo allah warin barke yo allah hebbino de do jonde bi jara rasulullah sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum tullah اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تقال جودة الله يتدن الله صلى الله عليه وسلم إذن شلمنا قلبي ودو أشهد الله إله إلا الله إذن جاتا تشارو من تشارو عمر كاباي إذن دون عمر يالا جودة بعد مجين بطر أنا أبي الأباس جاتا بامون أباس سهل ابن شهيد ابن شهيد الشاهدي وشاهدي رضي الله عنه ولي الله ونعم قال أبي جاء أري رجل قرق إلى النبي فأودي نلاد الله صلى الله عليه وسلم كسل على الجميع ونعم فقال أبي يا رسول الله إيه ما أن نلاد الله دلني تندنا على عمل قلل إذا عملته ستيم قلين قلون قلل أحبني الله ألا جدي وحبني الناس يمن جدا فقال رب فقال نلا رهيم اذهب يا دولو يا رولو في الدنيا عدل يحبك الله كما الله واذهب يا رولو بما عند الناس فوني جودي يمن يحبك الناس كما يمن حديث حسن رواه ابن ماجه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته o wi gile ɓen gari e makko ene woni himme mabɓe janggude e toppitade no janggira eɓe kortinimo eɓe teddinimo eɓe netanimo kala ko wi ko noon no yiɗiri foof ko noon heddiɓe ɗiɗi ɓe ɗo jeeya e wuure he hen goto ko ɓi jinnaɗo men joom wuuro baaba demba daali goɗɗo o ko ɓi mawni men jibboubacara o wi kamɓene gila allah addiɓe e makko ko janggude tan e toppitade no yiɗi no yiɗiri tan nde wonno seyidina ali wiyama suka goto meeɗi dogde arki e makko o hawri hen o haali haala haala ka eka mawni eka reeni bindi kono eka reeni ko renata bindi renata bindi ko neeɗi seyidina ali wimo ɓinguelam mbare anda
السلام عليكم ورحمة الله.